الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن لهديه مقتفى. بندراب جول من شمنا بلسنا من فين شمني دنداغل بندراب بخف كنا دمكو انغاري درس من غوا دمد دون في قه الصيام بندراب هل كون نياوار اون من نينيرو اندر نيالا مكار كون من نينادي ده هو يلتين دمانيمون أبامي ندو o yaltina mani o nodditto da xammi makko o nodditto da xammi makko pour ha mani makko yalta ko alda e rendude e jom suudo kono nodditi hunde so jungo makko so gono wadi defo manistamna fi nahari ramadan faqad fasada sawmuhu wa alayhi qada wa hadha bi ittifaq al madahib al fiqhiyyah al arba'a kal on nodditi mani mun won manni ni e der nyalama korka korko makka ga boni afamidi en waddi do makko yobgol o ma nyaloma wa hadha bi ittifaq al madahib al fiqhiyyah al arba'a dum ko rangal madahib inaydi pop won hanafi an ko be maliki an ko be shafi'i an ko be hanamila dalil mun de huga abu hurayra radiyallahu anhu نلا صلى الله عليه وسلم نهال من حديث القدس يقول الله عز وجل الصوم لي وأنا أجزي به يدع شهوته وأكله وشربه من أجلي الله سبحانه وتعالى بيوندن كوركا ديكو مي وودن كمي وندن كوركا و أتش تو يمكو أتش نعم دو أتش يارقل سبا مين إذن ننغندي كفات من نار من الشهوات التي لا يكون الصوم إلا بجتنابها نويت كفات ندتار كفات دخمي حياتنا kofaade maniyo do woni manninaade dum don ko e tuya kalaatu ko korka la saake mun sana wuditaade honde idan lefo ngoditaa honde jon eske kafara wadde makko lo waddaake mu la kafarata fi kafar ala ene do hon li anna an-nass inma warada fil jimaa sab nass dum joli afamene ko jimaa won rendude dum surmun ko faate afamene wuditaade maniyo woni manninaade dum don wana jimaa imbo fan ganen de honde fa amma maliki an ko be ben afamide njihi wando itan kafar o yobata itan kafar sandare madhhab maliki an ko ba qaid mabbe o do nokku ina fammini no fe kambe be badi san kala innam adi no tajir korko mun ina ti ina ti afamide inder lewru korko o itan kafar inder lewru korko di afamide o itan kafar kambe ko non qaid mabbe fe heddi be mi wala kafar ala makko ngati do nasu jolane de do hun wallahu a'lam gele di mengel ko on duminido man bashara aw qabbal aw lamasa fa anzala on do cioccundirdo e jom suudu mun be takkundire no mani makko jippi walla alaw buuci afamidi mani o jippi walla ko memdo o jippini mani man anzala al maniy bi mubasharatin duna al farj aw bi taqbil aw lams fa innahu yufdir bi dhalika on do jippinirdo mani imbrade soccundirgol ko jida e farjo afan wala buuce wala memgol e ko korko makka boni korko makka boni wa alayhi qada bi ittifaq al madahib al fiqhiyyah al arba'a in wadde do makko yoboyde o ma nyalom dum ko warangal madahib boni di pop on hanafi an ko be maliki an ko be ko hannan shafi'i an ko be hanamila baldat ijma'u on ko warangal e gamede do hon on ibn qudama holdirtoni e ma wardi توجور تن كو حديث او دتام بن دلك نري وان يترك طعامه وشرابه وشهوته من اجلي اذا صدات او تكي مدن يلتني دو ماني او متي او تكي ولا بوشي ولا ميم اذا ماني مكو يلتني دو هون دم دون كورك مكا كابوني و يبين او دون كادون كورك ميسكي كفار ودي مكو اسكو او كفار ودي مكو لوداكي فاميدي كفر وداكيم دون مذهب جمهور دون مذهب جمهور والمذهب حنفي انكو الشافعي انكو حنامله افامله بيبي وند النص جولان دي هون وذلك لان النص انما ورد في الجماع فقط بيبي وند النص جولي كوي جماع تن افامله جولان امبوراده غدي كدي دي اذا دم دون يسندرتاكي ونص جولي منكو وان سانداري مالك انكو بكم نمبير اني كم بيجيتن kal neddo no bonnir korko mum fof no way wonirde pop ba tan ko teyde tan be mi wonde kafara wadde makko beeto ene lutnir mabbe e de don hoode joni bandira holko woni nyaawore man karrara an-nazara hatta anzala o neddo pilli pillin do ndarande ha jippini babajo o filli fillin ndarande o ndari san o ndar tan bandira e wa ha o jippini man karrara an-nazara fa anzala wa huwa sawim hal yufdir am la اختلف العلماء فيه على قولين
on a de pilli pilli on dar de debbo o ma ndara debbo o ndari tan o ndari ha o jippini a fami de yete ko ar makka ka boni walla ka banani ɗon anduɓeɓe ɓe lurtiniri e konngol ɗiɗi konngol garani wolngol man karrara nadara hatta anzala fa innahu yufdiru kala on pilli pillin ɗo ndarande ha o jippini hen omo taƴa a fami omo taƴa woni ko ar makka ka boni ɗum won madhab maliki hankoɓe hanamila bal madhab maliki hankoɓe jeei wonde kafaro haɗɗe makko jaati kafaro haɗɗe makko nde won ɗum wonde sa ndaari maliki hankoɓe ɓe tan ɓayidi mabɓe woni fammini kala won neɗɗo non taƴiniri koarka mum ene teƴi ene teƴi idan ɗum wonde kafaro won e makko ɗum woni konngol kadi a faami de e yoga e salaf honono ba huuti holliri toon ni kon noon kadi ibnu qudama e nder e mo woni eyi ɗum woni ko suɓi ɗum ibnu uthaymin ɗum woni ko suɓi ko hon noon kadi ɗum ko uddi woni ko udditi mum e dow mum kadi e deftere wiitene lajnatu daima ɓe mbi annadaru ila al mar'ati al ajnabiya la yajuusu la fi ramadana wala fi gayrihi ɗo ndaarugol e debbo janani yanke a fami ɗum dagotako wona e nder lewru koorka wona ko wona e nder lewru kooka li annahu yusabbibu l fitna saabu hunde ene sabubina ko yiite fitna wayajurru ila fili l fahicha ene fooɗa innam aade e golloyde ko wiite zina wa qad qala allahu taala allah wi qul lil muminina yaguddu min absarihim wa yahfadu furujahum wiyano gowɗinɓe allah ɓe yoɓe kikku gite maɓɓe ɗe a fami de eɓe kikku gite maɗe ko honnoon kadi ɓe ndeena farjiiji maɓɓe wa ida kana dalika fi ramadana so laatim ɗo ndeeɗo hunde kewi koye nder ramadan woni ndaragol debbo jananɗo fal ithmu ashaddu no bakkaro ɓuri bonde saabu lewru ndu ko lewru horminurɗo en nganndi nokkuuji ɗi gona goto nokkuuji no ɓurondiri a fami de ko honnoon kadi bakkatoji goɗɗinen toon ɓurondiri en nganndi ene muuli allah wadde zina nokku goɗɗo e wadde zina e nder jama wona goto wadde zina e boowal ni tan ko bakkata mumoɗo kono wadde zina nder jama kadi ɓuri bonde wadde zina kadi e nder jama a fami wadde zina kadi e nder makkatul mukarrama ɗon kadi ɓuri bonde wadde zina e nokkuji foof idan ko nokkuji ɗi no mbayni ko honnoon ko honnoon kadi lewru korko ndu way comme lewru korko ndu wadde zina lewru korko ɓuri bonde wadde zinaji libbi keddiɗi mais fiirtan ɗum to bonani ala ko ɓuri bonde haalate o won li annahu yuathiru ala siyami saabu hunde ene battina ɗumboraɗe koar kon ustude baraji ɗi a fami geɗe kewɗen hen lakinnahu la yubdiluhu illa ida karrarahu sawide ndargol ngol a fami de ɗum ɗon ene battine koarka kono noon bonnata koarka ka noon sona so tawi laatima a fami de o filli filli ni wa haraj minhu mani yaltema ko wiyete maniyo a fami de fa innahu yastamirru fi siyamihi o continane koarka makko ono jokkan o nangitoto wa yaqdi dalika al yawm o yuɓoy o ñalawma ma at tawbati ila allahi subhanahu wondude e tuuboy a fami de fewde allah subhanahu idan lajnatu daima a fami de ɓeeɗo ko ni mbiyi ɗum won koɓe cuuɓi won ko maliki en koɓe hanaɓela jehe mum ko eyi mi wonde saabu fillinde ko fati ndaren ɗum ko nodditare ko fati mani idan jogima ñawoore nodditare ko wiyete a fami de mani saabu kanko wawi rentade hunde noon non wawi rentade hunde wawi accude hunde idan wa amma kafara a fami de kafara ala e makko kafara ala e makko ɗo heddiɓe to kon to maliki hankoɓe to a fami de ɓeno kulle kafara en hen konngol ɗimmiwol ngol man karrara nadara hatta anzala fa innahu la yufdir eyi konngol ɗimmiwol ngol ɓe wi wonde on pilli pillin ɗo darta darata na manimo jippo a fami ɓe mbi ewo oɗon koarka makko ka ka bonani ɗum bonnata koarka makko ka baraji kam a fami de ene usti baraji ko honnoon kadi bakkare mawɗo jomum waɗ ɗon kono mbi wonde ɗum bonnani koarka ɗum won madhab hanafiyankoɓe e shafiiyankoɓe e yoga a fami de imborade e salaf en ɗum woni oɗo imamu nawawi rahimahullah o ko shafiiyanke ɓe wonde ida nadara ila mro'a so ndaari e debbo wonahwi hay ko nandi hen wataladdada o dahmiti fa anzala bidalika o jippiniri e manima ko saabu nde hunde lam yufdir a fami de korko makko kaka bonani sawa'un karrara nadar ene fota e fotogol o filli fillini larande nde am la walla ala wa hada la khilafa fihi undana ɗum ɗo wural ala hen ɗo amin ɗo minen shafiiyankoɓe illa wajhan shaddan sona yeeso selgo hakahu saraksi haali hunde fil amali e deftere wiyetede ni annahu ida karra nadar so tawi filli filni ndarani fa angzala faɗala sowmuhu
والمذهب الأول أفهمه وبه قال أبو الشعثاء سبدري له لدم الله أفهم لورا على هكول مبتهم خفاده جو مكور مبون سنة ياسو سلنغو كو سرخسي حالتون دون بنجار ساق انو غي ماذا بيجا انو سكوكو سيلي يمورال اصول اجما بكم الشافعية انكو بنسب أفهمه بمن لأنه إنزال بغير مباشرة بمسبب إنه فيل داراً دارن كو جيبينغ الماني كو ألداي سوتشندر كول حتى كارا سوتشندر أن كان دار أو تندر بمن هو نندي إحتلام أفهم نندي كوفيت لوينغول وينو هانغ دم كا داني دسان كسي كورا بوما سور كاجينغال يوم جيبينغ كو فاتي ماني دم دون ويتا كونت يا يوب أونيالا مون إذا بمن هو نندي كويد أفهم هيد إذا أفهم أو يبتا o ma ñalawma kon so yoɓi ñalawma ɓuur rentade yobdem ñalawmo a famide pour rentade ɗum ɓuuri eyyi ɓum ɓuuri korka boni banane idana a yoɓa ñalawma o tan pour jalta e nduɗo jiibaru eyyi ñawor wonde nde a famide ko en kaali on puccinɗiguito dar tan ha jooɗa en kaali on joni man angzala bi tafkirin mujarradin an il amali ko on neɗɗo jippinɗo mani e miijande ɓole mbi o miijo tan o miijo tan o miijo a famide e joni est ce que onne kadi korko makka boni walla ala man angzala bi tafkirin mujarradin an il amali fala yufdir o neɗɗo jippinirɗo ko fate mani immorat e miijande ɓolere a famide ene ɓolɗune kay miijande ɓolɗune ga gollal ɗum taññitamo sawa'un kana tafkiron mustadaman aw gayro mustadamin ene fode foto gol ko miijande a famide duumniine walla nde duumnaaki ɗum won madhab jumhur wono madhab hanafiyankoɓe e shafiiyankoɓe e hanabila eyyi ko wiite ijmaa haalama hen a famide wasgol bongol korka makko kono on ijmaa fihi nadar ɗum so dari oɗo mawardi o wiyto wonde amma ida fakkara bi qalbihi fa angzala fala qada'a alayhi wala kaffara ijma'an o wi wonde so tawi laatima o jippini o miijima so miijirima ɓernde makko o jippini mani fa yoɓgol ala makko ɗum kadi kaffara kadi ala makko kawraangal wonno ibnu taymiya haali ɗum toon kadi o wonde law ghalabahu lfikre so tawi jaalimo ko fate miijande hatta angzala lam yafsud somoho koto makka ka bonani biittifaqil aimma e kawragal imme ɓe e ɗum ɗo kam ko luuralne hen seede malikiyankoɓe lutodiri mabɓe nde hunde o kawragal immeɓe tata ɓe kay wona immeɓe ɓe fof kay so tawi ibnu taymiya fande ko immeɓeɓe foof ɗum sellani so tawi lawa fande noon ko immeɓe tata ɓe ɗum ko haal makko aka wawi wonde heɗɗo noon e ko honno kadi ma wardi ko yonde kawragal dendagal a famide anduɓe nde hunde ɗum kadi fihi nada iɗan gati malikiyankoɓe ne lutodiri nde hunde malikiyankoɓe lundimaɓe nde hunde a famide kolli won so tawi o daari ko alda e fande sade a famide idan malikiyankoɓe lutodir tan ɓen kolli wonde o yoɓat a fami ñalawmo mi est ce que joni kaffare ene makko eyi ɓe joni ɓe lutodir hen ɓe mbi kaffare hen walla kaffare ala hen idan ɗum ko yewtor wonde idan jehnawe konngol malikiyankoɓe ngol tan a famide o yoɓat ɓeyto mbi wonde yoɓata ɗum ɓuuri sellude yoɓata yoɓata ñalawma miijita ha jippino yoɓata ɓe nder lekkindir wonde allah subhanau wa taala wi inna allah tajawaza li ummati allah subhanau wa taala yafinima bakkatu ɗum ɗo yafnima leñolam ngol amma waswasat aw haddathat bihi anfusaha ma lam tamal bihi aw takallam gartene alaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi inna allaha tajawaza li ummati amma waswasat aw haddathat bihi anfusaha ma lam tamal bihi aw takallam allah subhanau wa taala yafanima leñolam ngol ɗum ko ngol sofsoftini sofsoftingol a famide walla ɗum ko yewti mon ɓerɗe mabɓe ko arata ɓerɗe mabɓe koni taw gueɗe bonɗe miijoɗa ɗum e ɗumɗoji a famide ɗon ɗo jomum gollani hunde e ɗon ɗo jomum haalani hunde idan ko sofsoftinta nder ma to ko a famide ɗum ɗon an allah ko yafima mi wonde no ako fate fikre ko fate miija ɗum ɗon ko fate ko hadithu nafs a famide idan ɗum ɗon ko hunde yafani mon comme ko hunde yafani mon korko makkaka bonani mbi kadi won nassu ala la nassa fi lfitre bihi ɓe mbi won nassu ala toon wonde mo taƴiri e ndeɗon hunde wala ijma wona kadi kawragal a famide idan
ولا يمكن قياسه على المباشرة يقول إذا قوم قني ونو تاويل إن سوتشن رهوند إن قيسون رهوند إن إبون رهوند يمراد سوتشن رهوند كفارة دب وأنا بير كان قيسون رهوند خلينا دار كله كفارة دب أفهم ده سبهوند إن سيرت مو كفارة إيه دخمة قل قنجل قل أن داني رفحت لما في نهار رمضان وداني وداني أن سان بومبل سرقة جنجال أريمك بومبل سرقة جنجال جنجال أريمك أن سان أفهم ده مني ما كويلت جون إسك قارم كابني على فصومه صحيح قارم كاكسيلم إدم دون إجماع ونكارا جنجال أنب أفهم ده إجامهن ونما ورديوي لو احتلما نهارا كان على صومه باتفاق العلماء صلاته مثلا أبوما سرقا ينقل أري مكونو هويدتيم ولا تؤمو إقارك مك سبيد القارك مكا غسلي كورانغال أندبي وهن ابن حزمي أفهم إقينغال كورانغال يندر محلى ود أما الاحتلام فلا خلاف في أنه لا ينقض أفهم دي لا ينقض الصوم إلا ممن لا يعتد به ويواند ko wiite hoyde tar ko non lural ala den hono bannata ko arka e banta ko rasna on neddo mo kongol mo tognata e hala dum ko non ibnu abdul barr egi on ijma'a ko non ibnu rushd ko non imam an-nawawi ko non ibnu taymiyyah ko non ibnu hajar al-asqalani da fath al-bari idan dum ko kawranga e andube de don hono ابن حجر بين الفتح الباري فقد يحتلم بالنهار فيجب عليه الغسل ولا يحرم عليه بل يتم صومه اجماعا ويوان ويلا تاد افهمي او هويد تو ندير نيلام كور كان كور دو ان وادي ماكو نلوت غال جناب لو تو لوت غال جناب كون نانا فامي كور كا كابونان او تيمين كور ماكو كا دونك كوران ا بندرا اون مذي مو يلت مذي ماكو يلت ليور كور اي اون خروج المذي من الصائم مراد كور لا ينقض صومه لم بنت كور كما دون مذهب حنفي ينكوب افهمي شافعي ينكوب دون كاري غاري باي مراد امام احمد دون امام احمد كوري يوجي دي جوغي هن دون كو سبي دوم كان ابن المنذر افهمي دي صنعاني كون ابن عثيمين فيرتان لورال الله هند لورال نهن اي دوم كو يلدر كو فاتي مدي نو يلتريني دارته دون كو لورال نهن كون كو بودي سيلدو هو دوم بنان كوركا bi woni de do honde nanditi de da koy ciofi wandira ma to do en gaciran do barakallahu fina fikum.